Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hitiɓe hidiɓe daraɓe Ayaw Pini TV e garte kattane jomiraɗo subaka hande o gam bettuɗen ɗon ko sifa e kelle gadane jeydeji leydi Sénégal joni palen koye jeydeji ɗi alarba nogas e go lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jeydeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jeyde libération kamɓe musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti ko on ɗon ñalawma payodinɗo woni ñalawma kay duttugol teddugal wonde ɓen ɓe ganduɗa kañum woni balode teddugal leydi Sénégal caggal nde mbaɗi ɗen ɗon golle payodinde e ngel ɗon kawguel africain ko ɓe kolliti kay ñalawma hanki o kamɓe balode teddugal leydi Sénégal caggal nde ɓe mbaɗi jilaw e nder booli laaɓi ɗoyete nder lamargo ngo Dakar ɓe mbattidima e yaade toon to galle lamargo to e kikiɗo o gam yidude e hoorejo leydi ndi kamɓe musidɓe jeydiyankoɓe jeyde libération ɓe garti hen koye on saaha noon e jeyde enquête quotidien kañumne naati dingiral waɗi e gardi natal muɗum windi hen bindol merci woni e jarama ɗum ko caggal aɗen ɗon baroɗe teddugal leydi Sénégal mbaɗi ɗen ɗon golle e payodinde kamɓe musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti noon e on ɗon akey woni tan ngal ɗon jaɓɓugal pattam lamal ngal ganduɗa kay baroɗe teddugal leydi Sénégal ɗe jaɓɓama ɗum e ñalawma hanki o mbiɗen ko araray leydi Sénégal kam e on ɗon werlama ganduɗa kay ko kamɓe ngabbi ha dow to ɓuuri towde gam jimtude e ɓe ganduɗa kañumen goni ɓesguji leydi ɗi hollirde weltare mabɓe ɓesguji ɗi kañum nene cumba ene cadio ene kolla ko woni ko weltare mumen kollirɗo weltare muɗum kay ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗum ko caggal nde o bismiɓe toon to galle lamorgo to hono no wiiri kamɓe musidɓe jeydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jeyde enquête quotidien ko on saaha noon jeyde Sud Quotidien kañum nen naati dingiral waɗi ɓayyini ɓayɗatal o mo ganduɗa kañum woni Kalidou Koulibaly kam e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye eɓe jogui ndin ɗon couperi ndi ganduɗa kay ko ene tolni e leyɗe nogas e nayyi ɗe ganduɗa kay nene gonno e foodidir ɗum ko ene tolni e balɗe capanɗe tati ɓe garti hen noon ɓe witande ko ngul ɗon pôle ganduɗa kay leydi Sénégal heeɓi ɗum toon to leydi Maroc e won tan ngul ɗon pôle kay ko pôle ganduɗa kay heɓtini ɗum dendagal république mo leydi Sénégal ɓe garti noon eɗen ɗon jeenaji ɗe ganduɗa kay hoorejo leydi ndi waɗi ɗum fewde e ɓe ganduɗa kañum goni baroɗe teddugal e leydi Sénégal ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetende e jayde Sud Quotidien ɓe garti noon ɓe mbi gote mabɓe fof ene heeɓa ko ene tolni e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi e million taw koppereje meɗen franc CFA ko noon kadi ma goto e mabɓe fof heeɓa ko ene tolni e 150 métres carré ɗum ko yowiti e ɗin ɗon terrain ji ɗi ganduɗa kay hoorejo leydi ndi holni mabɓe ɗum kamɓe ɓe ganduɗa kañumen goni baroɗe teddugal e leydi Sénégal ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kañum woni jayde Sud Quotidien jayde Tribune Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ɗen ɗon koppereje fof so tawi kay qimama maɗum tolno e milliard uji tati piccal e joyyi taw koppereje meɗen franc CFA to banggue ɗum ganduɗa kañum goni terrain ji ɗi ɗon maɗum tolno e 600 woni 60 000 hectares 60 000 hectares mo ganduɗa kay kamɓe baroɗe teddugal leydi Sénégal ɗum ene jeeya e gundin ɗon jeenadi ganduɗa kay hoorejo leydi ndi yeniɓe ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi ɗen ɗon golle e payodinde ɗi ganduɗa kay kañum woni ƴettude ndin ɗon coupé ɗi ganduɗa kañum woni coupéri woni coupe d'Afrique des nations kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti hen noon e on ɗon 60 000 métres carré mo ganduɗa kay ko toon to Petite Côte toyete kamɓe baroɗe teddugal leydi Sénégal ɓe keeɓi ɗum ɓe garti e on ɗon 75 millions de francs CFA woni tan ko ina tolni e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi e million taw koppereje meɗen franc CFA goto e mabɓe foof ma heeb ɗum ɗon hono no wiiri kamɓe musidɓe jeydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde La Tribune ƴeewoyen e jayde ganduɗa kañum woni jayde Record Quotidien ko hen arti ɓe mbi ko capanɗe jeeɗiɗi e joyyi e million koppereje meɗen franc CFA wondude e terrain ko ɗum koye woni ko mbarodi kala heɓata hono no wiiri kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti noon ɓe mbi ko hoorejo leydi ndi kañum kay woni ko weltini ɓe ganduɗa kañumen goni e champion d'Africaine woni équipe o gendijo mo leydi Sénégal ɗum ko caggal nde ɓe mbaddi on ɗon communion hakkude mabɓe ɓe ganduɗa kañumen goni ɓesguji leydi Sénégal e booli e lamargo ngo ete e ñalawma hanki o hono no wiiri jayde Record Quotidien jayde Las Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko mawɗo leydi ndi ko koye woni ko weltini ɓe ganduɗa kañumen goni e baroɗe teddugal e leydi Sénégal ɗum ko caggal nde baroɗe teddugal leydi Sénégal beltini dendagal ɓesguji e leydi ndi ɗum ina tawe e jande nde ko waɗa ko ɓe garti e ngal ɗon beltogol ngol ganduɗa kay rendini ɓe ganduɗa kañumen goni opposition kam e pouvoir kamen foof ndendi takko ɓe ganduɗa kañumen goni baroɗe teddugal
teddugal leydi Sénégal hono wiiri kamɓe musidɓe e jayndiyankoɓe ganda kay koñum woni jayndi wiyetede jayndi L'As quotidien ko alɓe koɓe garti on ɗon appel ganda kay koñum woni Seydina Limamou Laye waɗino ɗum e ɗeɗo balɗe ɗiɗi jewtude hono wiiri e kamɓe musidɓe e jayndiyankoɓe garti noon e absence mo ganda kay kañum woni solidarité hakkude julɓe woni tan basde kanko mo ganda kañum woni khalifa o warti e wasde nangodirde walla wasde yaadude ɓe ganda kañum woni julɓe ngam waddude jungo e fandu ɗum ene tawe e jayndi ganda kay kañum woni jayndi wiyetede jayndi L'As quotidien jayndi quotidien de quotidien nati dingal ɓe garti noon ɗen ɗon baro teddugal leydi Sénégal ɓe mbitande ko ñalawma hanki o kamɓe baro teddugal leydi Sénégal ene woni tan de ɓe jaɓɓama toon walla ɓe bismama toon to galle lamorgo to e yesso gardugol hoorejo leydi ndi ɗum ko caggal nde mbaɗi on ɗon parade woni tan ngunɗon jillu e nder boli lamorgo ngo Dakar ɓe garti noon e ɗen ɗon jeenaji ɗe ganda kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fawi ɗum e dow juuɗe maɓɓe kamɓe ɓe ganda kañum woni weltimɓe ɓesgude leydi Sénégal ɗum ine tawe e nder jayndi ganda kay kañum woni jayndi quotidien le quotidien jayndi Walf quotidien wi ko récompense pour les champions d'Afrique ɓe garti noon e on ɗon carton plein mo Diomaye Faye caggal nde hoorejo leydi ndi en ɓetirɗe ha towi ko ɗum jeeyi sababu noon kanko mo lendi o kiɓe ko moni kala mo e maɓɓe kala ko ene tolni e capanɗe jeeɗiɗi e joyi million taw koppereji meɗen franc CFA ko ɗon kadi 150 mètres carré toon to petite côte toyete honno wiiɗi kam musidɓe jayndiyankoɓe ganda kay kañum woni jayde wiyetede e jayde Walf quotidien ɓe gartini kadi e Pape Thiaw mo ganda kay ko technicien mo leydi Sénégal najo o oɗo saaha joni ko caggal nde Pape Thiaw waɗi ɗen ɗon gelle goɗe paydinde ɗum ine tawe e nder jayde ganda kay kañum woni jayde wiyeten jayde Walf quotidien jayde L'Observateur arti ko hen ɓe mbitande ko fierté émotion ko ɗum kay woni ko wuuri dendagal ɓesguji leydi Sénégal ɓe garti noon e ngal ɗon ɗin ɗon ñalɗi ɗi ganda kay ko ñalɗi weltare wonande kay ɓesguji leydi Sénégal jayinde nde ganda kay kañum woni e jayinde L'Observateur arti hen ɗo ɓe mbaɗi Kalidou Koulibaly e capitaine Kippo Guendijo mo leydi Sénégal ine weyni kuberi ndi ha dow ine holle ɗum ɓe ganda kañum woni ɓesguji leydi Sénégal naɓe ko noonne kadi Sadio Mané ɗum kala jayinde nde arti hen ɓe garti kadi ɗen ɗon jeenaji ɗi ganda kay hoorejo leydi ndi waɗi ɗum fewde e balole teddugal e leydi Sénégal ɗum ine tawe e jayinde L'Observateur jayinde républicain jayinde le républicain ko hen arti ɓe mbitande ko le peuple est fier de ses héros no ɓe mbiɗi ɓesguli ɗi kay beltanima ɓe ganda kañum ɓe goni jambareɓe ɓe mumen ɗum ko caggal nde jambareɓe mbaɗi gueɗe jambaragal ɗen golle payodinde hono no wiiɗi jayinde ganda kay kañum woni jayinde wiyetende le républicain ɓe garti noon e ɗen ɗon jeenaji ɗi ganda kay mawɗo leydi ndi hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fawɗi ɗum fewde e baroɗe teddugal e leydi Sénégal ɗum ne ine tawe e nder jayinde ganda kay kañum woni jayinde le républicain jayinde point acti ko hen arti ɓe mbitande ko deuxiéme étoile wonande kay ɓe ganda kañum men goni on ɗon deuxiéme étoile ko kañum kay woni ko rendini dendagal ɓesguji leydi Sénégal naɓe guila e pouvoir ha opposition kamen kala ndentino toon to palais ngam yiidude walla ni e huccide e hollude weltare mumen caggal ngun ɗon pol ganda kay baroɗe teddugal e leydi Sénégal e keeɓi ɗum hono no wiiri kamɓe musidɓe jayndiyankoɓe ganda kay kañum woni e jayde wiyetende e jayde point acti kamɓe noon ɓe garti hen ko noon kadi ɓe garti e on ɗon appel mo Seydina Limamou Laye ɓe garti noon e konngudi khalifa o e riiɗo jaam e kisal e nder windere nde hono no wiiri kamɓe musidɓe jayndiyankoɓe ganda kay kañum woni e jayde point acti jayde point acti sport ko hen arti ɓe mbitande ko ganduɗa kañum woni e Pape Thiaw ɗen ɗon golle payodinde ɗe waɗi ko ɗum seji sababu noon kamɓe musidɓe jayndiyankoɓe ɓe duttani ko Pape Thiaw mo ganduɗa kay kañum woni e keblow Kippo Guendijo mo leydi Sénégal ko noon kadi ɓe garti e ko ganduɗa kay ɗen ɗon caɗele ganduɗa teskanoma e on ɗon final mo ganduɗa kay waɗino hakkude leydi Sénégal kam e leydi Maroc haɓene garta noon ɓe kolliti kay wonande fédération sénégalaise mo football fotani ɗaccude tan ɓe ganduɗa kañum goni e marocain ji ɗi ene kala ko beela fédération kay foti ko ƴettude e gueɗe ɗe foof en mai e jabto ɓe ganduɗa kañumen goni marocain ji ɗi ko ha tengnon e fédération marocaine mo football hono no wi kam musidɓe jani ko ɓe ganduɗa kay gañ woni jayinde point acti sport jayinde vox populi ko hen arti mbitande ko caggal ɓe ganduɗa kañum goni baro teddugal leydi Sénégal mbaɗama récompensé woni tan ko récompense royal woni tan ndin ɗon jeenari pattam lemi ɗi ganduɗa kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yiniɓe ɗum ɓe ganduɗa kañum goni e baroɗe teddugal ɗe leydi e Sénégal ɓe gartini kadi e omo ganduɗa kañum goni ɓe leydi Sénégal naɓe kolliti kay oɗo saaha joni wayno fédération sénégalaise mo football a pari ni ngam jabade walla ni ngam ƴettude gueɗe ɗe foof e juuɗe muɗum ɗum koko yowiti e on ɗon tumamuyi mo ganduɗa kay leydi Maroc nene foyi ɗum e leydi Sénégal caggal on ɗon final ɓe kolliti noon wonande kay ɓe ganduɗa kañum goni fédération sénégalaise mo football ma jabto ɗum ɗon kala e yesso ɓe ganduɗa
ganda kanyum woni CAF kam e FIFA. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayawo pindi TV ko ɗum woni komin kam noruminade ko sifa yoga e jayndiyeji e leydi Sénégal adi meɗen e rubino jayndiyeji wonata ko janggo soko weeli gueno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewindade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama woto jejjite wadde abonné commenté kam e partagé on jarama.